waa mbooloo mi président Abdoulaye Daouda Diallo dugg si na dama ni gay gi dugg si na góor dugg si na wàlliw dugg si na président Abdoulaye Daouda Diallo honorable Amadou ni le président Macky Sall bandiraɓe caggal salminde on e yettude on mbiɗa ado salminde e yettuɓe arɓe tawtorede nde ɗo yewtere oɗon jarlo noon oɗon jaafo onon arɓe ɓe hunde nde juuti nokku ono wuri kono noon mataw ko addi en ko hade koye Sénégal balleten enen fof ɗum ɓurani en mbiɗa ñaagon yaafuye oɗon jarlo ɗon jaafo ko heddi bandiraɓe Sénégal ɗo e Dakar e nder leydi Sénégal fof no woniri e bandiraɓe diaspora onon fof mbiɗa salmina on mbiɗa yetto on yettere Allah eɗen jetta président de la république Macky Sall mi haali joni joni e discours am mo mbannomi e banggue Touba mbimiɓe ciftinmiɓe hakkundam e président de la république Macky Sall ɗo tolni hakkude amen diwti tan banggue liggey hakkude amen diwti tan banggue politique hakkude amen ko hakkude ɓiɓɓe yumma ko hakkude sehilaɓe ɓe ganduɗa ala ko ɗum gandani aduna hakkude amen ina tolno joni e duuɓi 25 ɗum noon oɗon gandi hakkille wawa jabde ɗo ɗo tolna président de la république Macky Sall feliti wi yahani élection goɗɗo hakkude amen gasiro holoni en ɗo min famodirani mi ñagunoɓe ɗum Allah soko Allah ononne hay goto mon ñagunoɓe ɗum Allah woni bandiraɓe woni enɗam woni hoddiɓe woni wallodirteɓe e banggue politique o mais surtout e banguiraɓe haalifaɓe men diine mbiɗa yettaɓe ala e mabɓe foof ko ƴettandi téléphone mum ari haalude e yam beela hakkudam e président Macky Sall Allah no walla en ɗum no continue nde ɗum waɗi président de la république Macky Sall o noddimi caggal nde o suuɓi wonde mo sikki kañum foti wawde yahande coalition Benno Bokk Yakar élection présidentielle 2024 soko Allah oɗon gandi onon fof Abdoulaye Daoud meeɗa miijade hikka ndeɗo hitande hikka nde ina yaha en élection nanggonomi ko président de la république Macky Sall tan yahata élection haade ko ni Allah haajiri hakkillam addi mbiɗo foti wawde minen jeeyede e fodɗo yaade élection kono caggal kanko président de la république o haali ko o waɗi suɓo mbo suuɓi o min noddodiri min jiidiri min kaldi laabi ɗiɗi ha tati kono noon kala min jooɗi haala makko ko goto Abdoulaye mi yiiɗa ko no serde en mi yiiɗa kono ɓilo hakkude men to banggue aduna aɗa andi hakkude men ma ɗo tonni wona politique wona haydara ko ɓingu yumma gonɗo ɗum ɗon mbiɗe ñaaguima kala no ɗum wayi muusu kala no ɗum wayi hamnade kala no ɗum wayi bettudema mbiɗa andi no fotma wawde bettude tinnoɗa gara ballodiren e ko mbalmi ko saabu mbiɗa nanggui sen peccima ala fof ko gasata te golle ɗe bonnata juuɗe men min noon soko Allah hakkillam wawa jabde ko wone junngo Macky Sall ko wone juuɗe amen minen fof min jeeɓo ha ɓooro juuɗe amen ko ɗum waɗi nde o haalnimi ɗum ngar min jewtime ɓe ganduɗa ko minen ndenduno golle ɗe minen jewtidanno jamma e ñalawma soko Allah lebbi ɗiɗi joni ala fof waktu momin ɗaani ala momin pofti so wona gollade e ngam fewnitade yaade élection e février 2024 kono noon bandiraɓe ni Allah haajiri goto fof yidde mum Allah noon e haajade mum ade ko ni wayi garmi kalanmiɓe mbimi ko ɗum kaldumi président Macky Sall kamɓe e koye mabɓe ɓe nananimi ɗum ɓe jaɓonimi ɗum donte soko Allah il faut mi siftino ko hunde nde ko ganduɗa newaki tigui rigui ha joni won jattiniɓe
kono Allah e wonde moƴƴo mamin continue haaldude mumen inchallah caggal hannde mbiɗa ñaagui kala sénégalais kala mo ganduɗa ko enen ndendi darde nde yo tinno darto tiguirigui fewnito tiguirigui anda golle ɗe ko enen ndendi ɗum eɗen poti yaade élection législative 2024 mballodiren e président de la république e yamirere mum e mbo suuɓi o beele ma Allah rokku en victoire bandiraɓe on jarama assalamu aleykum hande ɗum wonani en weltare mawde saabu pourquoi mbimi ɗum woni weltare hakkude Abdoulaye président Macky Sall ɗon hay ndiyam heeƴani ɗon wadde ko Abdoulaye haali koko ɗum koɓe ɓiɓɓe yummo wadde siko président Macky Sall suuɓi candidat siko Abdoulaye yahdani hen ma won ko manque hen wadde noon tawi Abdoulaye yahdi hen hande minen fof noon min mosonomo no feewi vraiment min mosonomo ɓerɗe amen mettino kono batte ɗe wara minen kam ko weeli yo metti minen ko caggal Abdoulaye Daouda Diallo min ndewi sabu ko Abdoulaye holli ɗum département Podor kadi ko Abdoulaye liggori ɗum junggo mum kam liggori ɗum kadi peeje mum gila 2012 gila 2008 homo wonde Macky Sall gila ñande ari département Podor jiiɗen département Podor ko ɓesdare wadde noon siko Abdoulaye ummima faɗɗima baɗema sohli lesdi ndi so wi homo sohli lesdi ndi en jahdata mum walla so dañi tikkere en jahdata mum Allah waɗi hande noon Macky Sall haalde Macky Sall ha jaɓani Macky Sall wadde enen fof en jaaɓi ɗum noon wadde ko heddi ko enen fof yo en ndew caggal Abdoulaye Daouda Diallo Abdoulaye rewa caggal Macky Sall enen fof ballen ɗumen pour 2024 en ƴettude lesdi ndi Macky Sall yottina projet ji mum ɓe jottina projet ji mumen e nder lesdi he mbaɗa noon wawa yettinde projet ji mum e nder lesdi he ɗum noon ala no mbaɗaten so wona ɗum ɗon en galano mbaɗɗen so wona rew caggal Abdoulaye Daouda Diallo vraiment min beltanima Abdoulaye Daouda Diallo kadi département Podor ala jobdi mum min noon komi Dembanar Sow leader jeeri Allah jarama jarama Alaji Dembanar Sow ko un grand leader jeeyaɗo e nder département de Podor mais également un grand leader jeeyaɗo e nder commune mo Fanayi holli tan no welam mum caggal no Abdoulaye Daouda Diallo holliti wonde jaɓi yadude e président Macky Sall en jii aduna garɗo ɗo hannde o holliti wonde vraiment président Abdoulaye Daouda Diallo ko neɗɗo joguiɗo yimɓe ko neɗɗo tiɗɗo ko neɗɗo jambaɗo mais également ko neɗɗo tiiɗaɗo son excellence monsieur le président Macky Sall wadde en paami 2024 so Allah lamɗo jaaɓi au février 2024 président Macky Sall maw ƴettu laamu ngu kuɓɓuri yawde e yaccade o waɗɗum e juuɗe Amadou Ba e départemental de Podor Allah addima hannde a tawtorama ɓi yumma neɗɗo mo gandanɗa hoore ma kañum woni coordinateur département de Podor hannde ene waɗi une déclaration caggal kay nde holluno wonde ene yiiɗi wonde candidat e présidentiel paaɗi holno jiruɗa oɗo déclaration monsieur le président caggal ma ɓesgu département de Podor nen ɗo mais Sénégal foof hannde a yii ɗum ɗo hol hen ko woni yande ma monsieur le président eyyi mi salmini bandiraɓe foof mi yetti ɗumen ko welemma tan ndewɗen koye Ablaye haalde mawɗo leydi nandiri gandi ko parti o fotani feccade poti ko rende parti o poti ko wurnude parti o ɗum ɗon o andi o wi doole goni koye dental ɗum noon yoɓe ndendin doole mabɓe kamɓe fof ko wino omo waɗa ko o hayri ɗum o yiɗi ko enen fof yen daro ndendoɗen ndenden dadoɗen mbate ñande 25 février 2024 eɗen mbawa hawde eɗen mbawa jogade présidence o ɗum noon ko jagguno fof o woppi o yanti e yidde président pour parti o wata feccade mbateɗen tinno hen ɗum ɗon ko yettere Allah poɗɗen wiide enen fof ko alhamdoulillahi rabbil alamin par ce que nganuma natti hen enen pop ko jaadeten koye makko jaaden e président suuɗimi o mbawen darade ha parti meɗen o wona ɗo ko juuri taw koye dental e jaam e kisal département de Podor en jii ɗiɗo dummunaji fof wona yimɓe sahaji ene poɗino ene paye banggol mais hannde alhamdulillah rabbil alamin enen mbawi wiide laana ka wonti goto beela a sikkani kadi score soviétique mo dañon ɗon chaque année walla chaque élection beel on dañca kadi score ɓuuri ɗum ɗon eyyi ene wayno enen fof tan hankkadi en goni neɗɗo goto aɗa andi ndiwru rentude huula liɗɗi ndentude kula se ndenti tan ma Allah hokku en polgu ko quel que soit le score
histoire jaggata tan ko gañiɗo no wawi fodde fof ñaaguiɗen Allah subhanahu wa taala ko joguiɗen ko yo heed e juuɗe meɗen oto ɓoccito en ko enen poti tinnade hen rewɓe ɓe sukaɓe ɓe mawɓe ɓe goto fof yo jaggodir junggo mbawa liggade liggo nokkuji ɗi fof mbata Allah ene hokka en victoire au soir du 25 février 2024. e ko yettude Allah tan alhamdulillahi rabbil alamin min biyata e saabu no mbiɗa ni guil 2008 e ñalawma hannde o emin jaade président Abdoulaye Daouda emin jaade président Macky Sall e saga men ko ɗum min dañi saabu min jiiɗa président Abdoulaye Daouda président Macky Sall ceerto saabu ko gandidiral ɓoyngal ko liggey jooɗo gandidiral barngal fayida ɗum noon hannde somin dañi ɓe gonta gootum ko yettude Allah tan. ko yettude Allah Abdoulaye Daouda waɗi déclaré wi e wonde so gueno ñawi woni hol erago eroɗa bandiraɓe kala beela mabɓe mbawa famde vraiment honorable Aissata Dia weddima ngoɗo erago fewde bandiraɓe eyyi no mbimami ni ko yettude Allah e déclaration président Abdoulaye Daouda o eyi mbeɗa ñaago noon somin mbi APR authentique ko arɓe ɓe tan gagnant o ke arɓe ɓe waɗa men gagnade ɗum noon ɓe witan population Sénégal foof yo jaggaran président Macky Sall jaggaran leydi ndi ha min mbawa kadi heɓtude laamu e taw koye deeƴal Allah waɗa jaam e leydi ndi waɗa jaam kadi e gouvernement o ɗum tan min ñaagui wadde somi welama mi wiya ɓayde Abdoulaye Daouda Diallo nangui leydi ndi otage kene tolno e balɗe 5 jeegom jeeɗiɗi walla semaine guila déclaration candidature Amadou Ba yalti o mon nangui leydi ndi en otage hande mbeɗa sikki janggo son pini kono yahoɓe campagne hankkadi ko dadade e darade tan e kono nomin dardino 2008 ha président Macky Sall heeɓi laamu ko on ngal dadgal e ngal pellital e ngal cuusal min nangui kadi inchallah hamin ƴetta kadi teddugal ngal min pawtoɗum e juuɗe président Macky Sall kono no anda Abdoulaye Daouda wonko peesata e Sénégal e saabu no anda ko kanko jagui ɗum lebbi tati joni ko kanko kadi jagui ɗum une semaine hande ko oɗo waktu déclaration watno won ciɓaɗo ko on déclaration ko watti hande Abdoulaye Daouda wi jaaɓi yaadude ono hayde Boubou ɗojjani mbe sikki noon hande kala pinɗe Sénégal janggo dawi ena waɗoy campagne inchallah min mbaɗno ha leydi ndi heeɓa emin gandi tan président Abdoulaye Daouda Diallo dañi victoire mo ganduɗa o hayso tawi o tottanoma siɓunom o totta o gagni ɗon tan victoire o wawi hadde Hammat holko mbawta yiide yimɓe e caggal no kiɗɗa oɗo déclaration mo ganduɗa hoorema président Abdoulaye Daouda Diallo hande so wona weltare ala commune gondi par ce que so tawi président conseil économique et social maire de Bokke Diallouɓe coordinateur du département de Podor waɗi déclaration tawi mawnum sehil mum guiɗo mum président Macky Sall minen min mbiyata ko mayde hawre gonɗi saabu Abdoulaye Daouda Diallo guila 2012 score mo département de Podor dañi ko Allah enela ɗum e Abdoulaye Daouda Diallo ɗum noon minen so wona hande weltare somin lelima hande mamin ɗaano saabu Abdoulaye Daouda Diallo kala ɗo nawi min jahat min noon musimi ko dawaɗi gofonnoɗi ɗi dawaɗi yinnoɓe ƴeeɗe joni noon cikkanno ko Amadou Ba jeeyi ƴeeɗe joni noon holno ɓe mbaɗata min onon journaliste uji ɗi ko ngal ɗon namdal jinmi namde ɗon wonen yimɓe saabu nani tol tan mbaɗi tokket hande noon emin belti emin jetta Allah emin jetta président Abdoulaye Daouda Diallo allahumma salli ala seydina Mouhammad musidɓe tedduɓe enen gondi ɗo e le maire de Pété Moussa Abdoul Thiam mo ganduɗa hoorema ko jaadiɗo son excellence guila kaaƴe ko kecce guila 2008 ha ñalagal hande kanke Abdoulaye Daouda Diallo kamɓe jadano e nder département o ala fof ke mbaɗani département o kala dañal ɓe dañini ɗum département de Podor hande noon ko kanko woni maire mo ganduɗa hoorema toon to wuuro men no wiye Pété monsieur le maire a ari tawtire déclaration Abdoulaye Daouda Diallo holno jiruɗa oɗo déclaration eyyi caggal yettude Allah e julde nelaɗo en calmini bandiraɓe ɓe foof ko yettere Allah haal parande gonɗe e konngol ɓe mbi ko wawa sertude yo wawa rendude enen fof eɗen gandi Abdoulaye Daouda e Macky Sall en ñaagaki Allah ndeɓe certi ɗum noon kala ko wawa sertude yo wawa rendude en beltinima Allah en beltima Abdoulaye Daouda par ce que so waɗano ni maw annanno minen surtout minen ɓe ganduɗa ko minen pormi parti o ko minen mbaɗi créé parti o ko minen goni sababu ha Macky en 2012 ari au pouvoir laami leydi ndi e duuɓi sappo e goho eɗen jaari hikka ine faye duuɓi sappo e ɗiɗi laamugol moƴƴol joni ngol o hemni Sénégal ɗo meeɗa hebde ɗum noon so Allah waɗi Abdoulaye Daouda ari jiiɗino yaade banggue mum
yewtide président de la république Macky Sall yewtide mawnum yewtide ɓe foti yewtidde ha jaaɓi artude e Benno Bokk Yakar artude e yamirore mawɗo leydi o ɗum ko yettere Allah eɗen jetta ɗum Allah ɗum woni ko jinɗen ɗum woni ko cikkuɗen so wayino ko wona ni ma ɗum bettu en caggal ndo waɗi déclaration makko hol hankkadi onon gandi Abdoulaye Daouda en wayno o nangui leydi ndi en otage balɗe timmuɗi hande noon alhamdulillah rabbil alamin o waɗi déclaration hankkadi mbe sikki on paari pour yaade campagne ala soko paare haade ko mawɗo leydi o ardi haade kanko yamiri alay sago campagne parane alay sago campagne yeehe wonno minen guila min nangi quelles que soit les circonstances min jolbinani min belsinaki min goppani ɗum noon alay sago ade o déclaration mo waɗen ɗo o waɗi ɗum tawtude mawni ko sehil makko ina wayno département o huɓtidi ina waɗi département o ma ɓeydo rendude ma ɓeydo yadude ko ɗum tan ene fof yidde men ko wotere yidde men ko wotere anni men ko goto woni yen moftu pouvoir o haɗo Allah hani foof en jiiɗa pouvoir o ummo juuɗe men o wasino gona juuɗe men noon ko mbawen liggodade enen foof mbawen yarude enen foof Allah jarama on jarama Allah jarama c'était l'honorable Moussa Abdoul Thiam par ailleurs maire de la commune de Pété ko kanko waɗano pele turbi gisno nu tay président Abdoulaye Daouda Diallo ñu no def ben une déclaration lan nga ñu mëna wax ci déclaration bi tay gis nañu Abdoulaye Daouda téna réew mi presque ay 5 à 6 jours en otage xam nga man damay sant yàlla bu baax damay sant yàlla bu baax a baax bi nga xamee ni Ablaye vraiment xel mi ak xol bi may na ko mu def lii ndax bu deful woon nii kon leneen mooy am te heureusement Ablaye ku ko xam ni gor la ku ko xam ni ku mën a sàmm kóllëre la Ablaye ku ko jàpp gor ku ko bàyyi gor loolu nag moo nekk ci son excellence monsieur le président Macky Sall ba yàlla def ñu waxtaan ba juboo kon ñun lu ñu décider rek ñun dañ ciy ànd ak ñoom moo tax ñun ñi nga xam ne àndoon nañu ak Ablaye di liggéey ba mu déposé ba mu waxee day nekk candidat ba léegi ñun dañuy nangu décision bi nga xam ne nii jël na ko ànd ak moom ànd ak son excellence monsieur le président Macky Sall parce que ba ñuy ànd ak son excellence monsieur le président Macky Sall du 2012 avant 2012 la ñu ànd ak moom di liggéey ba egsi fii kon nag tey bu ñu naree def leneen dafay ñaaw kon nag vraiment ñu ngi sant Ablaye bu baax ma di ko sant bu baax ndax moom ku yëg nit la ku fonk nit la te vraiment boobu ba léegi fi mu jaar yëpp ci gouvernement war naa mën a téye réew mi. voilà bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV ko ɗum ɗo hannde garnoɗen ɗo e Piindi TV ngam vraiment ɗo e conseil économique social et environnemental ngam vraiment wadde feere belma en ƴettu ko gandanɗa hoore ma ɗum ɗo wonno déclaration président Abdoulaye Daouda Diallo président conseil économique social environnemental enen foof en majjaka kanko président Abdoulaye Daouda Diallo o waɗino déclaration holliɗi wonde omo yiɗi wonde candidat e sumgoji paaɗi caggal ndo président Macky Sall waɗi déclaré holliti wonde kañum jeeyatake e sumgoji paaɗi caggal noon concertation Benno Bokk Yakar holliri les leaders kolliti wonde ko Amadou Ba ɓe cuuɓi ardo on ɗon élection paaɗo joni noon kanko Abdoulaye Daouda Diallo o nangui leydi ndi en otage kino tolno e balɗe jeeɗi balɗe jeetati hande noon o waɗi libéré enen jogui yakar campagne ma fuɗɗu ko ɓoyata sababude kanko Abdoulaye Daouda Diallo o holliti président Macky Sall vraiment yidde wonde hakkude mabɓe o holliti président Macky Sall aussi konngol ngol haalnimo ngol naati noppi makko o nani ɗum saabu président Macky Sall hollitimo wonde Abdoulaye mi yiiɗa certen Abdoulaye jiiɗimi ko jaaɗen Abdoulaye woto aduna jar ha serde meɗen kanko Abdoulaye Daouda Diallo hande o gongni ɗum hande o waɗi ɗum confirmé inchallahu rabbi caggal nde o yewtide e bandiraɓe makko caggal nde o yewtide e sehilaɓe makko o holliti wonde mo yaade Amadou Ba ngam le soir du 25 février 2024 ɓe mbawa ƴettude polgu inchallahu rabbi bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV ko ɗum ɗo hande garnoɗen ɗo e conseil économique social environnemental ƴettude ngam vraiment wawde huftidinde on ɗon déclaration mbo président Abdoulaye Daouda Diallo waɗen en bandiraɓe musidɓe tedduɓe haala